Assalamu aleykum, musidɓe wonɓe e ndaarde Jama TV, enen e DJ Bouba, émission En Mbami Ni si ɗo. Mi salmini on gooto kala innde mum nden e yettoode mum nden. Hannde kadi en hewtii ɗo e samedi, maana asewe 27 août, ɗo e Jama TV, Cité Ensemble Wakam. Mi salmini on gooto kala innde mum nden e yettoode mum nden. Mi lanndike so tawi woni ɗon e jam. Min Bouba miɗo e jam, lanndi kadi ɓeynguure mon nden so tawi woni ɓe fop hiɓe e jam. Haray ko noon tigi woniri, émission on En Mbami Ni si ko chaque samedi o watta. E tawi noon woni ko mercredi, haray ko émission La Guinée ke watte. Mais hannde ko En Mbami Ni si. En Mbami Ni si noon, hiɗon anndi tagaaɗo fof tagaaɗo no woodi ko jooɗoto, o miijito, o inna si mi annduno, mi wattaano ɗum ɗo, walla si mi annduno, mi waɗayno ɗum ɗo. Ɗin ɗon piiji ɗiɗi, on faami? Donc, En Mbami Ni si ko ɗum ɗon lanndi. Si mi annduno, mi waɗayno ɗum ɗo, walla si mi annduno, mi wattaano ɗum ɗo. Jooni noon ko mi faalte ko onon wonɓe e ndaarde lan ka Jama TV ɗo, woni gorko, woni debbo mo bee ka wontiri. Si on tigi no mari ɗen niise ka ɓernde makko, haray ko on tigi noddu ka numéro téléphone ɗo, 78 116 82 e 38. E yewten, faamondiren, annden ko honno trouverten solution on, soit on tigi no waawi waɗde ɗum ɗon, walla aa, goɗɗo goo miijinooɗo waɗugol sifa ɗum, si no woodi, e on tigi hara waɗaali. Parce que ko ɗin ɗiɗi woodi, ko niisuɗaa kon, tawi ɗa wattude, ɗa waawi waɗde ɗum, walla ko niisuɗaa kon, sa waawataa ɗum wattude, walla goɗɗo no miijino waɗde sifa ɗum, hara o wattaa ɗum, parce que hara o anndi kanko e hoore makko ko woni waɗde kon, wonaa ko moƴƴi. Ko ɗum woni émission En Mbami Ni si enen e DJ Bouba. Ɗa anndi En Mbami Ni si woɓɓe hino inne yo yahu, ɓe saloo yahude. Yahoya haa ɓe ɓe yaadaynoo ɓen, ɓe itta e maɓɓe, ɓe jooɗo ɓe ne jaka si mi annduno mi yahayno. Voilà, woɓɓe kadi no inne wota yahu, ɓe immoo ɓe yaha, tampere waɗoya ton, ɓe jooɗto ɓe miijoo ɓe inna, "A, jaka, sinda si mi yahaano, ɓay mi haalano ma, ta mi yahu." Donc, ɗum fof woni En Mbami Ni si. Donc, haray noon en yahay taw ko régie ɗo heɓen clip gooto. E mi okka on, mi habbo on kadi ka 78 116 82 38 pour waawen yewtude gooto kala ka woni. Mi salmina ɗo ɓe Wakam ɓen ɗo, mi salmina ɓe Mermoz, mi salmina ɓe Fann, salmina ɓe Médina Gueule Tapée, ɓe Dakar Plateau, ɓe Colobane, salminen ɓe HLM Grand Dakar, salminen ɓe Castor, Grand Yoff, Xaar Yàlla, salminen ɓe Parcelles, Guédiawaye, Pikine, Thiaroye, Yeumbeul, ɓe Keur Massar, Malika, salminen ɓe Yoff, e ɓe Grand Yoff, salminen kadi ɓe Ngor, Almadies. En tout cas, kala ka auditeur jo men woni, hiɗen salmina on tigi, salminen ɗo haa wonɓe kadi Sindia e Kampa Mange ko, salminen ɓe Diamniadio, Bargny, mo kala ka wontiri hino salmina. Donc, haray mayin ka régie, ndaaren tawi woni en waawa heɓde clip gooto, e feƴƴinen mo, après en artay. May. Voilà, ko ɗon tigi woniri, musidɓe wonɓe ndaarde Jama TV, clip feƴƴi ɗo woni Kinjo, ko kumpay ko wonno ko inftuɗen ɗo e mercredi feƴƴuɗo ɗo, kañum e Karamoko Tijjani. Ko kamɓe wonno ko feƴƴuno ɗo, inchallah, Karamoko Tijjani noon, ɓe duwano arde ɗo hannde. Mais émission maɓɓe on e waɗana ɓe mo rediffusé e nder semaine wonɗo arde ɗo on. E, inchallah, ƴettano ɓe tan goɗɗo goo kadi ɓe ara, mais ni ni, waɗana ɓe émission on rediffusé jama on, e kifa ɗum ɗon taw kadi. Si ɓe hara programme goɗɗo goo kadi ari, ɓe ara kadi ɓe watta émission goɗɗo goo, inchallah, enen e maɓɓe. En salmini kadi Kinjo e fansiɓe makko ɓen fof, noddunooɓe ɗo e mercredi feƴƴuɗo. En salmini kala wonɗo e ndaarde Jama TV, e mi waawata konde ɓe fof. E kono noon noddooɓe ɓen fof yo ɓe anndu mo bee ka wontiri, hilan weltani on tigi. Parce que ko honɗum waɗi, e émission kala émission ɓe nodday, ɓe inna hiɓe faalaa ɗum ɗo, ɓe siccata, ɓe haaɓata, ɓe jotto ka télé maɓɓe, ɓe ndaara haa ɓe gayna, ɓe ƴetta crédit maɓɓe on kadi ɓe nodda. Vraiment miɗo weltani ɓe gooto kala ka wontiri. E émission men on noon no mi worani noon ko Emba mi niisi. Emba mi niisi, mi sifanike on naane, mo bee hino mari ko jotto, e miijito tawa hino niisti ko hanno o waɗa ko o wi'anoo kon, walla ko honɗum o waɗani ko o haɗanoo kon. Ɗum noon no firti piiji buy, mo bee e ko wondi. Min ko mi wondi kon, ko min wondi e mum, goɗɗo goo kadi ko wondi kon, ko kañum wondi e mum. En tout cas, haray lan faala yo noddu ka 78 116 82 38, e waawen yewtude fii émission Emba mi niisi, saga noon hara ko joom mum noddi carrément inni, "Ah, min dey ɗum ɗo hilan waɗno, ɗum ɗo hilan niisti." Ko mi worrani ko fii yo jama on heɗo lan, e hara goɗɗo goo waɗaali sifa mum. Est-ce que on faami? Walla hilan haɗano, yo mi wi'ano yo mi waɗu, mi waɗaali sifa ɗin piiji, e on tigi woola yewtude e mum. Haray mi salmini ɗo kadi kala wonɗo e ndaarde, e mi salmina kalmo ko Mamadou Winda Diabo depuis Télimélé Centre, e Mohamed Diallo depuis Côte d'Ivoire, mi salmini mo. E mi salmina Korka Diallo kadi depuis ɗo e Grand Yoff, mi salmini Hawa Bari depuis Ngor, kanko e Kouyaté. E mi salmina kadi Kadiatou Labe o, e Fatim Diallo. Ɓeɗo fof ko noddooɓe lan, e Payku mum nene. E mi salmini mo. Mi salmini kadi Bouba Paykum, sikki ko wilan ko pompier woni. Kan kadi mi salmini mo. En tout cas, kala noddooɗo e Mohamed Diallo, kan kadi mi salmini mo, Aslem. E noddooɓe ɗo ɓe fof, mo bee maɓɓe lan salmini, gooto kala innde mum nden, e yettoode mum nden ka émission Emba mi niisi. Emba mi niisi no ara kadi e parent ji men ni, parce que ko honɗum waɗi ɓe heɓa ɓiɓɓe maɓɓe ɓen kadi, ɓe saloo ɓe jannude, walla ɓe jaloo ɓe jannude mecce. Donc yaha noon haa tawa kamɓe hoore maɓɓe jotto ɓe na, "E jaka si mi annduno, mi naadayno o ɓiɗɗo am mecce. Walla mi weltano mo e fii nde jannde makko." Parce que ɗum fof hino taga ɗo, hino niisa ɗum. Wonaa paykoy ko tun. E mo bee no mari ko niista, kono mi woodi noon, mo bee no mari ko niista. Hiɗa naada ɗo paykum ma janngugol, salɗaa mo waltude tawa ko faute ma an haɗi paykum jannga. Jooni noon yahoya haa kanko e hoore makko, e goro e makko ɓen, e ɓe jannga, ɓe waawa, o yi'a ɗum ɗon, wona seytaane hakkunde mum. Woni ko mecce ɗen, woni ko Alqur'aana on, woni ko français on, tawa an tigi a niistay ko hanno waltoɗaa mo pour yo janngu mecce makko ɗen, walla yo janngu français on, walla yo janngu e Alqur'aana on. Ka tigi tigi mo bee no mari ko tata no anndi ɗo hino woodi ko niisi. Jooni noon ko tottoɗen jamaa on, woni ko paykun kun, woni ko kanko mawɗo on, mo bee ka duwa wallide mo mum on ɗo, yo on tigi walli ɗon, hara on tigi ni sal, mi sikki tun goɗɗo noddi, ndaaren se waawa e faamondirde makko. Allo? Allo, oui. On jaaraama? On jaaraama, Dj. Awa, innde nden e ka noddu ton? Ko Kouyaté depuis Almadies Mboro. Kouyaté Almadies, no wayi, no marsude seeɗa? Eyi, no marsude seeɗa. Merci beaucoup, Kouyaté. Émission on no weeɗi, no laaɓa. Merci, merci, Kouyaté. Ene weltani on ɗon ko moƴƴi. Awa, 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 awa. Na laɓɓen fof. Alhamdulillah, no sonnaajo on e fayɓe. No, e kon ni ɗon ɗum ko haala njanani hannde hakkunde e Allah. Emba mi niisi on ka. Wallahi ko haala njanani. Way, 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 way. Parce que so tawi mawɗo on tigi naadi mo mecce, o jaɓaali naatugol mecce. Tawi ko an e goreeɓe ma naatduno mecce. Way. Ɓen ay kamɓe ɓe jaɓno konngol mawɓe makko, ɓe nganno nga jaɓaali konngol mawɓe ma ɓe. Hey. So a jooɗike ɗo noon, si goɗɗo inni ma niisi de, a anndataa ɗon a niisi. Way. Ko tuma jooɗaniɗaa hoore ma, miijitiɗaa haa ko ɗon innata, anndataa, hey, eppa mi niisi. Ko ɗon noon niise ɗen ɓuri hulɓinaade. Wallahi, wallahi. Ko ɗon niise ɗen ɓuri hulɓinaade. Wallahi. Parce que kala mo jaɓaali haala mawɗo mum kan, on si sakkitoray niise. O sakkitoray niise. Sakkitoray niise. Wallahi. Eyi, aray miɗo hiiro on ɗo, mi lanndo sama wala en. Merci Kouyaté, mi weltike. Émission mum on no moƴƴi, no wooɗi, no laaɓa. Merci Kouyaté, merci. Miɗo hiiro ɗon Ibrahima, hiiranoraa noon Ibrahima Koulibaly. Awa, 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 awa. E Souleymana Koulibaly. Ibrahima Koulibaly, Souleymana Koulibaly. E Telifooli rewɓe. Telifooli rewɓe. Eyi, aray miɗo hiiro, mi lanndo sama wala e maɓɓe. Kouyaté. Naam. Min ni haɗi Teli o foola worɓe ɓen, o acca foolugol rewɓe ɓen. Na? Wiimi. Teli yo foolu worɓe ɓen, o acca foolugol rewɓe ɓen, ka? Kono woni. Awa. Kono noon mi yejjiti gooto koy kadi. On mbo ko? Sonnaajo am on Adama Jiba Bari. Awa, wowlaala e fuu saari. E Hajja Sira Tenen Jallo. Hajja Sira Tenen Jallo e Adama Jiba Bari. Wala. A goonga. Aɗa hiirano wala ɓen ɗo moƴƴi noon. Woy ɓe nanay, so Allah jaɓi. Eyi, on jaaraama. On jaaraama buy. O kala noon yooɗu kun buy moƴƴi noon. Yooɗu kun ka? Yooɗu kun, yooɗu kun. Gasi mi ɗaɓɓay ɗo ɗaatu ko mi hokka ma, so Allah jaɓi. Ko yooɗu kun min ma, so Allah jaɓi, haray lan jenti. Awa, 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 awa. Jaaraama. Voilà, ko noon tigi woniri, kanko woni Kouyaté depuis Almadies. On nani mo salmini ɗo sonnaaɓe makko ɓe woni ɗo, kañum e Ibrahima e koto makko Souleymane Coulibaly. Min kadi mi rewa ɗo, mi salmina Alhamdou, kañum e Salamata Ba, sonna makko wonɓe ɗo e Almadies. Donc, rewen ɗo, yahen kadi salminen wano Prési Jal Mamma Saliou jammitiɗo Capitaine Sankara. Salminen kañ kadi wano Ma Bintou Bari depuis HLM Grand Yoff, e salminen wano Alpha Diallo depuis Italie, e docteur Boubacar Ba wonɓe ɗo e Côte d'Ivoire. En salminiɓe e kala wonɗo ndaarde e Jama TV. No mi waɗani noon, numéro men on ko 78 116 82 38. Si tawi woni noon hara ko ɓaawo Sénégal wonɗa, a waɗay +221 on. Après waɗa 78 116 82 38. Ɗum ɗon noon, so waɗi ɗum, en waaway faamondirde yewtude fii émission Emba Mi Nisi. On nani Jeli Kouyaté ko wowluɗo kon. Paykun si nanaali mawɗo mum, mawɓe makko ɓen fewtay mo, inna mo, a niisoyay ko mi naɓu ma ɗo salɗa waɗde kon. Sikka ko samakala ɓe wowli. Jooni noon, ko ɓe wowlan ma ɗon kon, e ko goɗɗo goo wowla e ma kon, henanta ma haa ñande jooɗoyɗaa e ɓen goreeɓe ma ɓe naɓidanoɗaa janngugol mecce, walla naɓidanoɗaa janngugol Qur'an, walla naɓidanoɗaa janngugol français, yiɗaa hiɓe waɗa ko anndanɗaa hoore ma a waawataa waɗde, hiɓe tumbite ko anndanɗaa hoore ma a waawataa tumbaade. Woɓɓe e maɓɓe hara hiɗa ɓuri ɓe darnde, hiɗa ɓuri ɓe ŋari, hiɗa ɓuri ɓe conci. A faami ka? Mais tawa kamɓe hoore maɓɓe ɓuri ma représentaade. Parce que ko ɗum waɗi haa ɓe représenti ko ganndal maɓɓe ngal. A faami ka? Ko ganndal maɓɓe ngal waɗi tawata kala ka wi'a yo kaari ɓe nodde, kamɓe ɓe notte. Si ko onon wondi, an hiɗa watti laaɓuɗi, hiɗa dari, hiɗa labaa, hiɓe watti tuunɗi, ɓe labaaka, kono ɓe ara ɓe sorta ɓe e mon, onon wonɓe ɗon ɓen, ɓe naɓɓe, ɓe acca ma ɗon. Sa yahoyi a jooɗike an tun e hoore ma, a miñjitike ko feƴƴi ɗon kon, ko ɗon niise ɗen fuɗɗanto ma. Ko ɗon fuɗɗanto ma. Sikki tun goɗɗo kan noddi, ndaaren sen heɓay mo. Allo? Oui, allo. On jaaraama. On jaaraama, e ɗon e jam? Jam tun naala ton? Ko jam tun. Awa, ko homɓe, ko honto noddoton? A naɓe lan ɗon direct kadi je ka men faamondira. Ko min tigi wonɗa yewtude ɗo ɗum. Eyo, hiɗon e jam? Yettude Allah buy. Awa. On ɗuyte télé on, ɗuyte télé on tawo. Allo? Ɗuyte télé on, min no ɗuyti télé mon on. Ah, ɗo no ɗuyti ka. Voilà, eyyi, way, bisimilla. No coupé fes. Voilà, d'accord. Ah, on salminaama, haray ko Erdogan woni e salminde on. Erdo? Erdogan, Erdogan depuis Médina. Ah, Erdogan Médina. Ouais, ouais, haray miɗo hiwro El Sarawi taw e Cheikh Moudou depuis Guédiawaye. Merci beaucoup. Ah, haray mi hiwri ko moƴƴa, mi weltanike on. Awa, on jaaraama. Haray min ko marmi ko mi ninsi vraiment ko mi kontinano janngugol en français ngol. Ɗum ɗon no muusimmi quoi. Wallahi. Ah, parce que hannde ɓe mi wonno e janngidude buy, walla ɓe mi adino, woɓɓe réussisi, woɓɓe kadi noon réussisaali e mo, yo Allah. Mais ganndal ngal ɓe jogii ngal ka? Ah, vraiment, ah? Wimi ganndal ngal kono ɓe waawi ngal. Waawi no si ganndal ngal peut-être. Way no laa e poy dal tigi tigi on, hiɓe ɗon dal ɗo nani vraiment, parce que tôt ou tard dal tigi tigi on kamɓe on, hiɓe heɓi occasion ɓe waawi mo waɗde saisir par rapport e min quoi. Ka. Kono oti Erdogan. Vraiment, ah, nam. Acca hakke, ko honɗum waɗno sabu haa salɗa janngude? Ha accu. On anndi mo fewndike nokku goo fayda, i goreeɓe ma watti yawde ara, haray ɓe jogii pantalonji kese e paɗe kese. No ina kadi ka saare ɓe arti, ɓe jalbi seeɗa, sikkay vraiment an a tardi quoi, miijoto ɓaa ɓe fuɗɗike ɗaɓɓugol kaalisi, ɓe adike ma, no gasa ɓe adoto ma e programme ji goo. Oui. On faami, jooni noon haray si alaa suutenooma conseil o ma ɓurɗo ma anndude aduna, o wallito ma haray vraiment watta gasude quoi. Oui, oui. On anndi kadi mawɓe men ɓe mbaawɗo seeɗa, surtout sa tawi ɓe jannga kamɓe ko affaire Qur'an on ɓe ɓuri basade e mum, affaire tradition, wata fayda ɓe encouragata ma. Naam. Dal tigi tigi on e janngugol français on quoi, ɓe innay ko geɗe annasara affaire ɗin piiji. Wallahi, wallahi. Ko ɗum kadi puusuno ooti haa ooti dal tigi tigi on acciti janngugol ngol naati e affaire golle boutique on, kono vraiment ɓaanay mi fenu, miɗo ninsi. Ok, Erdogan, Naam. Acca hakke mi lanndo ma, a jombi, ɗa jogii ɓiɓɓe walla ko honno fewndorɗa? O, way, alhamdulillah, woti waawi débrouillade haa heɓi cuurun ka meɗen to, waawi kadi jombude, dal tigi tigi on miɗo mari kadi ɓiɗɗo, alhamdulillah. Ɓiɗɗon ko kadi ɗum, ɓiɗɗon ko duuɓi jelu jogii? Ɓiɗɗo debbo Allah okki mi taw. Ko duuɓi jelu o jogii? Non, himo mari duuɓi 3 fayda, bientôt. Voilà, jooni noon Erdogan, ɓay an a jaɓaali janngude, ko honɗum a niisti ko a janngaano kon, ko honɗum miijanɗaa fii ɓiɗɗo ma on ɗum? Non, inchallahu rabbi, on ɗon sinaa mi foola, si Allah okkiran feere fii muɗum, inchallahu, oɗon on o janngay. Woni debbo, woni gorko, kala mo mi heɓi, mi waɗay, mi rewa reweteeɗe ɗen fof, inchallahu, mi janna mo, inchallahu rabbi. D'accord, Erdogan. A weltanaama. Haray on salminaama, haray mi hiwrike partenaire ji ɗin fof, groupe amen Grande Gueule on, Alpha Sow en, haray Alpha Sow imo onno takko poste Thiaroye ɗa, o salminaama. Ok, ok. E miñiraawo an ngo kadi no Saint-Louis, haray dal e jamaaji ɗin fof, kala ka pullo jooɗi, kala ka gineejo jooɗi, o weltanaama, haray Allahu on ɓurten nawrude yeeso, moƴƴinana en alhaaliiji ɗi. Allahumma amin, Allahumma amin. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kono tigi woni Erdogan depuis Médina, ko woli kon ko goonga. Hiɗon anndi, affaire ganndal ko ko yoton e paykun, e walloowo paykun, ko ɗiɗi o konti ɗo woni ko watta haa paykun accita janngugol. Goo goo, mawɓe ɓen hara ɓe hittina fii ko janngata kon. A faami? Mi sikki tun goɗɗo kadi konki, ndaaren se waawa mo henndaade. Allo? Allo? Allo, allo? Allo? Ok, mi sikki tun oɗo en waawaali faamude makko. Si mawɓe ɓen ɓe tinnaaki, paykun kun accitay, ko honɗum watta o accita? Ko sifa ko o musiɗɗo men Erdogan wolɗo kon. Si tawi woni an hiɗa mari goreeɓe, hiɗa janngude, goreeɓe ma ɓen acci ma ɗon, ɓe yahi saare, ɓe aroyi, ɓe jogii pantalonji joyi, jeego, e ko yaade e dolokoy mum, e paɗe mum, an ala, ok, ƴetten oɗo kadi, ndaaren si feƴƴay. Allo? Allo, salamu aleykum. Wa aleykum salam, on jaaraama. On jaaraama toon. Awa, innde nden e kanoto toon? Ah, mi ñawlike innde nden. Awa, awa. Way, ko jam tun, hiɗon e jam? Jam tun, sina émission mon o, machallah. Merci beaucoup. Émission mon Emba mi niisi on ɗo on mon. Machallah. Mais est-ce que onon ɗo mari ko niisuɗon onon kadi, walla e fusti? Allo? Wimi? Naam. Est-ce que no woodi ko niisuɗon onon e jeunesse yaagal mon ngal, walla hay fus alaa ko wiyanoɗon niisuɗon tawa on waɗaani? Non, machallah, ko on tigi ko woni, ko janngaali moƴƴa moƴƴa 100%. Mais Allah waɗi, Allah okki on tigi zuriya. Ko jaɓaali janngude ɗon kon. Allah waɗi on tigi naadi zuriya mum on jannde. Oui. Haray ko alhamdulillah. Mais ko salnoɗon janngude kon, ko onon salno e coobere mon, walla ko honɗum wanno haa jaɓon kontingol janngugol ngol? Non, min salaaki no janngude, c'est que sa fini a tawi situation mawɓe ma ɓen. Oui. Haray kadi a waata janngude 100%. D'accord. Ok, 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 mi faami. On anndi, na fii ɗum ɗon, sa anndi rek, sa fini a tawi mawɓe ma situation mum o alaa 100%. Oui, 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 oui. Ko ya yaltu, hoccitoɗaa ko sutura, waɗa sutura e suudu ndu, a taway wata janngude 100%. C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Mais ça va aller, Dieu merci, alhamdulillah. Allah waɗi on tigi neyɗaama éducation laɓaaɗo. Oui. Hannde aɗen no hetti Allah, Allah hokki ɗum zuriya, naadi ɗum jannde e janngooɓe métier ɓen, machallah. Vraiment, yo Allah wallu ɓe, ɓe timmina fof. Amin. Ko ɗum waɗi min kala mo mi wolanta mo, kala mo mi wolanta e nder vie mum o, si on tigi Allah waɗi on tigi janngaali moƴƴa, waɗi wala suka debbo. Si on tigi janngaali moƴƴa, so Allah hokkiri zuriya, hara yo naadu ɗum métier, naada ɗum jannge. Soutenira hoore mum, soutenira kadi kala julo moƴƴa. Haray machallah, émission mon o, machallah. Parce que min mi naatata émission ji, mais parce que mi niisi moom, haray émission on no mari solo. D'accord, merci beaucoup, on jaaraama. Haray on salminaama ko woni. Voilà, min weltanike on, non seulement ɓe ñawlike innde nden, kono noon en anndaali kadi ko honto e Dakar ɓe woni, mais min weltanike ɓe. Donc en salmini kala wonɗo e ndaarden ɗo direct ka Jama TV. En salmini gooto kala innde mum nden e yettoore mum nden. Haray on nani kamɓe kadi programme ko ɓe wowli kon, ko honɗum waɗi haɗi ɓe tigi tigi ɓe jannga, hina salaare maɓɓe. E ko woni ko moyenji lanndiiɗi ko duwa waɗeede e jannde nden kon woni e consommation on ka nder galle, selon no ɓe wowliri non, tawi woni permettaaɓe yo ɓe continue jannde nden. On anndi Pullo Fuuta inni, wo ko amora, asora, haa heɓora ko sora. Jooni non kono tawi kamɓe, amugol asangol, yaha janngorangol haa heɓa ka sorangol, tawi waata marsude. Mais kadi ɓe watti, alhamdulillahi, Allah okki ɓe jurriya, jurriya maɓɓe on, ɓe naadi ɓe mecce, ɓe jannude ɓe kadi. Voilà, comme kadi Kouyaté no woliri non naane, sa naatama mecce a jaɓaali, gore ma ɓen janngi mecce, a yii ko ɓe heɓata kon. Tawi ko ɓen nodda e ma kadi liggina ma e ɗen mecce maɓɓe ɗe ɓe woni e gollude. An ɓe waɗa ma manœuvre. Ça veut dire ɗen mecce ka ɓe yoɓete kamɓe 10 000 francs par journée. An ɓe nodda ma ɗon ɓe yoɓa ma 3000 francs par journée. Te tawa kadi ligge ɓurɗe teddude e golle ɗen ko an gollata ɗe. Anta noon ɓe ko onon naaddanoo e ɗen golle. Doguɗaa, saliɗaa gollude golle ɗen no ɗe duyraa non. Yehi noon haa yiltindiroyi tawi ko ɓen nodda e ma pour ya jaggan ɓe ka golle, waɗanaa ɓe ligge doole ɗen, kamɓe ɓe waɗa ligge hakkil kin. Imagine ɗum. Par exemple, sa ndaari jooni, si ko ɓe gollooɓe wano carreau, walla gollooɓe wano maçonnerie, on faami? Hannde, hannde, sa yehi an ka janngaynooɗo apprenti carreau, ɓe janngidanɗaa ɓen fof, ɓe waawi, an a waawaani, a jaɓaali janngude few, yahoy noon haa tawi a alaa golle. A noddi ɓe, a inni ɓe si golle no woodi yo ɓe naɓe, ɓe naɓiima, ɓe inni ma journée 3000 walla 4000. Si tawi ko goreejo ma yurmeteeɗo ma, o wiya ma journée on 4000 francs, yaha bimbi, njaare ko an ƴawnata. Carreau ko an ƴawnata. Ciment ko an ƴawnata. A faami, ndiyan ko an ƴawnata. Mélange-ugol njaare ciment ko an. Kala ko annduɗaa ko ɗum ɗo ko ligge doole ko an watta, kamɓe kon ɓe waawi ko ƴettugol ciment on lancita mo, deresa, ƴetta karooje ɗen tega. Karooje ɗen kadi ko an ɓannanta ɓe. Ɗum noon, si ɗi hara étage on koko towɗo, woni o towa, mais ligge doole ɗen fof ko an watta ɗe. Hara mo dari mo korosi juuɗe makko ɗe, mo inna waɗ ɗum ɗa, waɗ ɗum ɗa, addan o carton ɗa, addan o sac ciment ɗa, addan ndi njaaren ɗa. Vraiment, so tawi woni ko mo ƴiiƴam mum dogata, a taway ɗum ɗon no hersini, no niisini on tigi. A faami ka? Mi sikki tun ko goɗɗo kadi noddi, ndaaren se waawa mo henndaade. Allo? Allo? On jaaraama. On jaaraama. Awa, innde nden e ka noddu ton? Allo? Allo, oui, oui, mi innde nden e ka noddu ton? Ko Mariama. Mariama, honto na noddu ɗo ɗum? Eɗen noddira Medina. Medina. Oui, Mariama, a faala participer ka débat men ɗo? Bisimilla, Mariama, miɗo heɗi ma. Aywa, Mariama kadi o yahi, miɗo anndi tun ko Sonatel kupi mo crédit on. Anndi kamɓe parfois ɓe muññanta ko goɗɗo, ko ɗum waɗi. Aray a salminaama toon e Medina, e ko wela e ma kon fof. E on faami kam mi wiɗon ka. Jooni, sa joloyke, yiya on ka o yoɓete ɗo, parce que mo wawma wiide mbari mayŋi ɗo tala mi yiida e patron an. Ka nise ɗen ɓurta ma mettude ɗon, tampina ma ɗon, ko ɗon mi woni e arande on. Liggo ɗon ɓorde bimbi ha kikiɗe, ɗa liggorde 4000 francs, parce que ko faveur o waɗan ma. Sina ɗum ɓe yetto ma journée ko 3000. O waɗan ma faveur 4000 francs, parce que ko on weldi. O ina mayin ɗo talan ka patron am ndaara si mi heɓo hen mbuuɗi. Yahon, hiɗon liggi ɓorde bimbi ha kikiɗe. Daroɗa ha o kontane en sommanaɗa hoore ma, an andi ko 200 000, 300 000, 400, 1 million. Ɗum ɗon dal ko Allah wala ɗon andi. Est-ce que a faami? E ɗin ɗon noon tawa ko 4000 francs o ƴetta, o jonna ma. Tawa 4000 francs o ƴetta, o jonna ma. Anti an e o ko onon jangdi mecce. Parce que gore ma, o suuɗatama e fuy, o ene ndaara ɗo e ɗiɗo, ko ɗiɗo, si ko, exemple, si ko 400 000, o ene ko 100 000 francs mi marɗo ko mi watta frais, heddi ɗin ko bénéfice an. An noon e ɗin 100 000 francs ji kadi ko 4000 francs wonan ma ton. Ko ni se moolana ɗum noon. E jeune jo goɗɗo goo noddanno, jentela moƴƴa de. Jeune jo goɗɗo goo noddanno téléphone, o inlan Buuba min ni o, o inlan faalno participer ka émission ma Emba mi nisi kono miɗo hersi. Min moɗa hersi, o inni hi, wi mi fiyon ɗum, o inni wonno. Parce que mo noddi ka émission mon, on tigi wola e inde mum nden, wola ka wonɗon. So wola noon problème makko on. Min mo pas, na obligatoire mo e, ay, ɗa wawi wadde o, non, non, accu mi yewta ma ɗo, yewtana la, min ni awa. Jentela moƴƴa de. O inni o naɓano jande Alqur'ana. O naɓano jande Alqur'ana, o forsa yo jangu, o sali. Baabe makko wimo, an ñande goo a nistoya e ɗum ɗo ka nise nafata. Baay makko wowli, wowlti, wowli, wowlti, o sali kus. Kotra e makko ɓen girde makko, o sali kus. Ñande goo noon, baabe makko noon e hoore mum waali feƴƴini. Ɓay baay makko feƴƴini. Tawi baabe makko no naɓuno mbijjira e makko jande. No naɓuno miñan makko jande. Jooni noon inna noon ko fii janngugol kaamil on. Ɓe noddi taalibaaɓe, ɓe addi ɓe joƴƴini. Fuɗɗa janngeede. Miñan makko tawi no yalti. O ari o tawi fuɗɗaama janngeede, o hewti tun, o yahi o ƴetti deftere nden, o ari takko wonɓe janngude ɓen, kan kadi o fuɗɗi janngude. Ɓe inni mo, "Ah, ɗa waawi janngude?" O inni, "Hii." Ɓe inni, "An ka ɓiɗɗo on?" O inni, "Min ko mi ɓiɗɗo ɓe mawɓe feƴƴinɓe." Ɓe inni, "E, awa ar ɗo. Menen janngooɓe ɗo ɓen fof ko an ɓuri représentade e janngugol ngol. Parce que an ko baaben ma feƴƴini. Ar." Suka on ari, o jooɗi, o janngi. Pay ko miñina makko nde, kun jooɗi, kun janngi. Kanko njano on, o waawata hay ɓattaade ka janngetee ɗon. Hakkunde makko e janngooɓe ɓen ko yahata wano cinq walla six personnes no hakkunde maɓɓe. Tellement ko woɗɗondiri e maɓɓe kamɓe janngooɓe ɓen. O inni wo nden ñande o niisuno niise, ɗananɗa hoore ma, o waawata ɗe yejjitude haa ñande o maayi. Musiɓɓe, woni ko sonnaaɓe ɓen, woni ko mawɓe worɓe ɓen, mo bee ka wontiri wo ka wonti, kala ko watta, yo on tigi jooɗo miijito. Kala ko ndaarɗa tawɗa janngo. Hannde sa wi'aama ya waɗ ɗum ɗo, a waɗaali janngo, sa waɗoyi, sa waɗoyaali, a nistoya fii mum, miijito haa moƴƴa si saloɗa, walla miijito haa moƴƴa si waɗa. Mi niisi no bonani tagaaɗo. Hannde hara ko hanki nun, mi wattano ɗum ɗo, ɗum no bonani tagaaɗo. Hannde hara ko hanki nun, mi wattano ɗum ɗo, ɗum no bonani tagaaɗo. O émission noon, na innugol ko paykun kun tun, walla ko njano on tun, walla ko mawɗo suddi ɗon, walla ko mawɗo gorko on, ko fop jeyi o émission. Ko fop jeyi o émission. Parce que so ndaari wano woɓɓe goo, ko kamɓe woni wallata ɓiɓɓe maɓɓe pour ɓe jannga. Few, ni mecce, ni Alqur'aana, ni français. Ɗum ko foti mawɓe ɓen. Parce que no woodi paykun ka kun fewnto, haray kun anndaa ko nafa honɗum kun wona wi'aneede yo kun janngu. Anndaa? Anndaa? Ko tuma o janngi haa o fuɗɗi yiide résultat ji seeɗa seeɗa, ko on sumati o courage to pour waɗugol huunde nden. Joɗon an an ɗon ko ya wallu forsa, forsa côtéji ɗin fow. Non seulement mi nalma piwgol, mi nalma yennugol, mais fof no waawi yaade mum, mais hina 100%. Ko jooɗagol mo, conseilla mo, yewta mo, holla mo piiji goɗɗi goo. Ayi ɗum ɗo, ko ko mi naadu ma ɗo ko. Ndaari kaari mo kaari, ko ɗum woni e waɗde. Pourtant, kan kadi ko o naadno ɗum, haray ko ni o fotayno wano ma ɗo ni. An kadi, sa waɗi ɗum ɗo jooni, ko no wayi ni waɗoyta. Fayɓe no mari hakkille. Sa yewti mo go'o, ɗiɗi, tati, nayi, jowi, a haaɓaali. Yahoye haa affaire on arta e makko. Kono so o wii o janngata tun, a inni s'en fout, o acciti. Ɓay mi forti ma ya janngu, a jaɓata janngude, si Allah jaɓi a niisoyay ɗum. O niisay, kono an men a niisay. O niisay de, kono an tigi a niisay. Si tawi woni an, par exemple, min Buuba, mi woni jasowo koloyru. Mi heɓi ɓiɗɗo lan, anndi min mi jannga mecce, ko koloy mi woni e jasude. Hilan duwa mo jannde mecce, mi fuɗɗike mo jannde mecce, o salike, mi tewtike mo. Tuma ñande doole an lanni wo, tawi kan kadi ko doole sifa ko mi liggotono kon o woni e liggaade. Si yahi haa doole makko lanni, doole an lanni, alaa ka men liggora hakkille amen ɗen, men fof men niisay. Men fof men niisay de. Wallahi men fof men niisay. Parce que ko no waɗi, ko yangarantoɗaa ɓiɗɗo ma, ko fii si tawi woni Allah waɗi yangi ki yanganɗaa mo kin, o respecti, barki woni e makko, ñande doole ma ɗen lanni wo, ko doole makko ɗen kanko o wallitora e ma. Si doole ma ɗen lanni, ko doole makko ɗen o wallitora e ma. Si tawi no nganga waltanooki mo, accidi mo e hoore makko. Fewndo ko ya walloyay ma ɗon, tawa ko wallira ma ala. Kono geɗata. A niisay, o niisay. Donc, il faut wakkiloɗen en fof mo bee ka wontiri ɗon, on tigi wallito ɓiɓɓe ɓen. O wallito ɓiɓɓe ɓen. E mi yuta ɗon, mi ara kadi e ɓee sonnaaɓe. Janɗon lan ɗon kadi moƴƴa. Debbo goɗɗo goo o jombano, o wondi e moodi makko haa ɓe heɓidi ɓiɓɓe buy, ɓe haɓi. Ɓe haɓi hawre muusunde, debbo o muññaaki, accidi ɗon moodi mum e ɓiɓɓe yahi. Himo laba, himo dari. Fewndo yiɗo mo wono faala. O dogi moodi makko. O yahi o jokki aduna seeɗa. Haa goɗɗo yii mo inno faala mo jombude, on jombi mo. Ko kanko wolani mi de. O inni kono e nder ɗum goreejo makko nodduno mo, inni mo, "Mbari, accu hoota ka moodi ma. Ta heɓu wano ɓe ɓiɓɓe ɗo, accaa ɓe ɗon, yaha sincoya hoɗo woɓɓe goo. A niisay. Hootu ka moodi ma." Elle n'a pas fait. O jaɓaali. Few non sumaati, himo embrouillé parce que mo woni liberté totale. O jogaaki ɓiɗɗo, na habbola, na jokkan kanko tun e hoore makko. O sali kus. O wondoy non e on jombuɗo mo. Parce que tawi o fiji kadi haa nandi fijindaare ɗum, faalaama mo mettude. Jooni o miijike, jooni o wona e hoɗo. Mais miijo makko o wona e hoɗo ngon, o miijaaki hootde ka baaba fayɓe makko ɓen. Te ɓen fayɓe, hiɓe wondi e baaba maɓɓe. O préfère jombere noggo. O wondi e on gaynjo ɗon, parce que himo laɓa, himo dari, mo waawi wattaade, himo dankiti hoore makko. Mais o wondi e gorko on, o wondi e gorko on, o wondi e gorko on ko yahata wano 3 ans, ɓiɗɗo heɓaaki. Intérêt dewgal ko jiidi. Intérêt ƴettere nden ko jiidi ndin. No heddi noon jooni, si Allah waɗay barki e dewgal ngal, si Allah waɗay barki e ɓiɓɓe ɓen, walla si watta, kono ko Allah lan ɗon joggi ɗum ɗon. En tout cas, ɗo intérêt ƴettere ko ɓiɓɓe ɓen. Est-ce que on faami? Duuɓi 3, o jiidaaki. Ñande goo kanko e gorko on ɓe heɓi problème. Gorko on wii mo, "Ɗa anndi ko honɗum?" O inni, "Hii. Ko ittuma ka moodi ma kon, ko ɗum itta e ma ɗo. Ko ittuma ka moodi ma kon, ko ɗum itta e ma ka an ɗo. Min mi wonta neɗɗo mo jiidantaako lan. Sa jiidanaaki lan, haray alana lan sens ko wonduɗen." Debbo on wii, ko honɗum ɓuri mo non medde e ko gorko on wowli kon fop? Jente moƴƴa de. Ko ɓuri mo medde e ko gorko on wowli kon fow, ko ko fewti mo inni, an a waawi sah accude ɓiɓɓe ma ɓe jiidiɗa e gorko mo attiɗo ma ƴettude dewgal sunna e farilla ngal, acca ɓen yaha. Wonaa min mo a jiidanaaki on woni a accata yaha. Allahu akbar. O inni, "A accay lan? Min miɗo anndi neeɓi mi yaawi, a yahay, hay heɓuɗaa ɗo ɓiɗɗo ka yahoowo. Parce que a accitii gorko ma ara non, hiɗa heɓani mo kadi ɓiɓɓe. Yiiɗo ma o, yiiɗo ma. Fewndo on subaat ka wonɗa e makko, haa no fewndoɗaa ɗo ni, hino anndi wonaa a lorranooɗo. Ko a debbo mo muññaaki. Ko a sonnaajo mo muññaaki. Si ɗa muññinoo, a jiidike wa ɓen ɗon ɓiɓɓe fow, gorko on no wakkilani ma, problème ko wawnoo wonde o, ɗa wawnoo yewtude e makko, ndaaron solution. Haɗa naa doggol mo. Yaha jinda kadi haa annda ɗo jooni, neeɓataa haray kaɗere mum on yani, ina kaɗo ɗaɓɓude moodi." Ko nden ñande, debbo on, ka taƴunoo ɗon foofaango, o wii gorko on, kanko jaabi gorko on, o inni, "Gasi. Ɓay ko ɗum wii ɗon, yeeso ittay kumpa." Anndi Pullo Fuuta nuna yeeso ittay kumpa. Ɗum ko question molnaaɗo. Sikki ɗum goɗɗo noddi kadi, ndaaren sen ƴettay mo, waawen konde débat men on. Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, on jaaraama. Waay, DJ, a jooni ko Erdogan yiltiti. Oui, Erdogan, oui. Ko alhamdulillah, ko gallun ɗo mi faala Habibu Fata ko Fuuta. Habibu Fata ko Fuuta, ne? Ko on mi faala. Nane mi piyoranan few hari yewtere nden ondi. Non, y a pas de problème. Y a pas de problème. O weltanaama, o weltanaama yewtereeji ɗi. Merci beaucoup, merci beaucoup. Jaaraama. Ok, Erdogan, o weltanaama depuis Médina, min okkay mo Habibu Fata ko Fuuta. E, on nani ko mi wolni on kon ka? Ko ɓuri mo medde kon mi yeetike on de. Ko ko gorko on wowli mo ngolɗa kongal kon. A heɓi ɓiɓɓe tato nayo ka moodi ma, a attiɗo ma ƴedde on. A waawi ɓen accude ɓen ɓiɓɓe ma. Yaha. Jindoya haa carrière ma fuɗɗo lande inna non ɗa faala jooni moodi. Mi jomba ma wonden ɗo 3 ans a heɓaali. Mo wonduɗa ɓuri duuɓi 10, 12, 13, 15. A accii mo a yahii ɗa jogii ɓiɓɓe ton. Ko min mo a heɓanaali on jooɗantoɗa. A yahay. Te min hilan anndi intérêt ƴettere men nden ko sa heɓanii lan ɓiɗɗo. Barka e barkata ko Allah jogii. Affaire on tuusi debbo on, metti mo. Metti mo haa hatti kati pat o inni, "Ah, si Allah jaɓi, yeeso ittay kumpa." Gorko on wii mo, "Ko wawɗa wo waɗu." Tawi kanko ɗo desdi. Duuɓi 3 ɗa dépense de goɗɗo. Hay fus, an alaa ko jottoɗa, yeƴƴitoɗa nano e ñaamo, tawa ɗum ɗo hiɗa anndi ko souvenir hakkunde mon. Sina ka yiyata mo yowi lincum makko walla mo wallini paɗum makko. E booli hun kun tegi. Ɗum ko souvenir mo anndanɗa hoore ma kala ka yaaɗa a yiyay mo. Souvenir ɓurɗo moƴƴude on ko ɓiɗɗo on. O feƴƴi, o waali. Waali haa tumbere jamma, o immi, o jooɗi. O wi, "Emba, mi niisi." E, Allahu akbar, yoora nooru. Allahu akbar, yoora nooru. Satta feere. Neɗɗo wi'eteeɗo satta feere on. Hino yurmi. Wi'eteeɗo satta feere on hino yurmi. Ina noon debbo on tumi woni e wolande de. Pour yo on faamu ko mi woni wolde kon. Si min ni neɗɗo satta feere hino yurmi, wonaa debbo on tun. Parce que Ko ko ari e o debbo, no woodi kadi worɓe ɓe anndanɗaa hoore ma ko non ɓe wayi. Non. Ɓe wonda e debbo makko haa o jiido, ɓe memmina prengenten o, ɓe raɗo debbo, hara ko faute maɓɓe kamɓe worɓe ɓen. Hara ko faute maɓɓe on de, mais ɗo ko jugement, ko debbo on yewti lan, ko ɗum woni e yewde. Mais non seulement, no e worɓe ɓen kadi. Ino e worɓe ɓen de. No woodi worɓe ɓe nananta neene mum, ɓe nananta baa maɓɓe, ɓe nananta weldijo, ɓe nananta kawtal, ɓe nananta imam, ɓe nananta chef de quartier. Tellement ko hoore maɓɓe nden yoori. Ɓen worɓe no woodi, ɓen rewɓe kadi no woodi. Mais debbo on ɓay o fini, o jooɗike, o miijitike haa huunde juuti lutti. Honɗum o desdi? E ko wino moodi makko yeeso o ittay kumpa kon. O desdi. O hootay ka moodi makko arano. No heddi gorko on jaɓa o naata, walla gorko on ronka jaɓude o naata. Kono o hootay. Heure ko o desdi hootay kon kadi, o desdi kala ko waɗa ton hannde kadi, o muññoto. O muññora sabu ɓiɓɓe makko ɓen. Sabu o encaissi. O encaissi piiji buy. O nani, o yi'i, o waɗaama piiji buy. O desdi, so Allah jaɓi, so o yahi, o muññoto. Hiɗon anndi ko Pullo Fuuta wi'i, ko turiiɗo duñaa kon. Turiiɗo duñaa. Tawi kanko debbo on, o faalaama hootde ka moodi makko. Ɓiɓɓe makko ɓen, ɓe faalaama yo neene maɓɓe artu ka baaba maɓɓe. Oɗa gorko kan kadi faalaama sertude e mo jiidantaako ɗum on. O anndi ko piiji tati tumbondiri. Turiiɗo duñaama. Ko hatta o yana? O yanay. Nde ñande ko ɗum waɗi? Gorko on immi yaw golle tun, acciri mo dépense. O yahi marché, o ari o defi haa moƴƴi. O waɗiri no o wowiri non fow, o ɓanni ka duwa ɗon fow. O noddi kawtaljo makko mo hoddi ɗiɗo. O inni ɓe, "Koto kaari no wela lan, koto kaari mettata lan, kono mi weldi ɗo hanki, ko mi wawata muññaade. Haray mi waynike on, so o aroyi ɗo himo lando, yeete mo mi hooti ka moodi an. Pour taw ɗaɓɓu wonan miɗo seeri, mi waɗni ni mi seera. Mi hooti ka moodi an mo mi jiidani on. Bagage kala ko o soodanno lan e mbuuɗi makko o okkimmi kon, e hino ɗo mi memata. Pour honɗum yo anndu kaka ƴettunoɗo lan on mi woni e hootude. Hay conci ɗi o soodani mi ɗi mi naɓorta. Ko ɗi mi soodani hoore an ɗin, ko ɗi mi naɓorta." O immi o hooti. O yahaali ka neene makko, o yahaali ka baaba makko, o yahaali ka kaaw makko, o yahaali ka bappa makko. O naatiroyi ka moodi makko. O hewti mo jogii valise makko e sac makko, o hewti, o naati. Ko sukaaɓe makko ɓen o atti fottude mum, ɓe jaɓani mo. Ɓen neene on arti, o wi, "Hii, mi arti, gay an." Kamɓe ƴetti mo naadi. Ɓe noddi baa maɓɓe, ɓe ni neene arti. Gorko on ari, ɓe hiwrondiri. Gorko on, ko honɗum wattani mo ɗon? Ko an yaano a arti, o inni, "Bisimilla. Suudu ma ndun hino ɗo, ko ɓiɓɓe ma ɓe wonto. Ɗo tawɗa no waawi moƴƴirde ma, o waɗir non." O wi lan, "Buuba, min ni o." O inni o émission, haalanan mo. Haalanan mo. Jentede. O nganndiɗaa ko suka on wonnoo ko jaɓanoo jannde, o salii. Baaba makko maayi, ari janngol kaamilu tawi o waawata. Te baaba makko yeetino mo o niisay. Miñan makko mo hikkondiri tawi ko on arta jannga. Allahu akbar. Kan kadi o niisi. Oɗo debbo kadi ko konngol ngol moodi makko jombuɗo mo sunna e farida yewti mo. Ko ngol niisintini mo, ko honɗum ittunoo mo ka baaba ɓiɓɓe makko ɓen. Wattanen yila de. Kala ko watten ko miijitoɗen, ndaaren tawen ɗum ɗo no moƴƴi e men, waɗen ɗum. Tagaaɗo miijitagol no moƴƴani tagaaɗo, miijoɗaa haa moƴƴa jek. Ɓenni wo haala sa woolay ka. Defu ka haa ka ɓennda mor, mor, mor. Tawa si ka yaltii, hara ko ko weli yalti. Kono si ari ka wonkil tun a degaasi. No woodi ka duɗɗoyto ko problème ngaddanay ma. Jooni ko watte ma en ka régie ndaaren sen heɓay ɗon clip gooto. E arten neɓata thème men on lan anndi ko heddi kon ɗuuɗa. Waawe feƴƴude. Émission men on ko Emba Mi Niisi. Enen e DJ Bouba, Jama TV. Acca, may. Allo? Allo? Oui. On jaaraama. Nandu. Awa, ko hombo? Moussa, ka Ziguinchor. Moussa? Allo? Ah, mi sikki tun ko Moussa Ngor o inni. Kono téléphone ji ɗi satiri seeɗa. Ok, yaay ka émission Emba Mi Niisi, enen e DJ Bouba, ɗo e Jama TV, mi salmina on kadi, mi lando si ɗon e jam, haray miɗo jam, sikki tun goɗɗo kadi naati, waawe mo ƴetde. Allo? Ok. Wo o yehi. Tawa noon ko Sonatel go woni e waɗde ɗum, walla ko Orange. Parce que ɓe noddo ɓe lando ɓe mari crédit de. Moƴƴa noon, ɓe mari crédit pour yon faamu. Voilà, ko 78 116 82 38, si ko wonɗo ka pays ji goɗɗi goo janani, o waɗay +221, o waɗa 78 116 82 38 pour en waawi yewtude an. On faami ka. Donc, ko noon émission men on ɗon jenti, débat ji ɗin. Sonnaaɓe ɓen parfois, ɓe okkitirte, ɓe hikkinta muñal ngal yeeso. Hannde, hannde wano on ɗon sonnaajo, si tawno hara o yiltito ka moodi makko, hay si moodi makko jaɓayno, mais o atta o sattere feere, si sonnaajo on naata, sonja ɓurtayno e makko kanko. Parce que o dogii mo. O yahi waɗi aduna haa tawi aduna jogotaako e junngo. O ƴaɓɓi ƴettere, o ƴettaama. O wondi e on mo sikkunoo ko kanko woni moodi makko mo hoolondiri. On yewtii mo yewtere nde o waata réserve de. O yiltike moodi makko, moodi makko addi haala o ka goo. Na tampere wonta. Sikki tun goɗɗo noddi, ƴette mo kadi. Allo? E Allah. Onon ka régie ɗo mi seytinanay on jooni koy. O watti la raɗaade client ɓen. Faala kam heɓa mbuuɗi ka. Voilà. On anndi si tawno hara moodi makko jaɓanaano mo, ko problème goɗɗo goo kadi o heɓayno. Haray ko ɗum woni njuuri biini, waɗa biini ndi nde haa ndi heewa tef, njuuri omba, joƴƴina yeeso ma. Hino laba, hino weli, junngo memata. Ayi ka, goɗɗo naati kadi, ndaaren se waawi mo heɗaade. Allo? Allo, oui. On jaaraama? On jaaraama, na alaa toon? Alhamdulillah, innde nden e kadi toon? Ko Karimata Diallo. Salimatu? Karimata Diallo. Ah, Karimata Diallo. Karimata, honto wonɗon ɗum? Na alaa toon? Ko jam tun. Allo, oui. Na? Mi wata enndagol ɓe wonɓe ko émission ɗo. Ko min tigi wonɗa yewtude ɗum. Ko woni ko télé ma on ɗuyta taw seeɗa. Ah, ok, ah. Ɗuyt télé on. Min Medina mi woni. Ah, Medina ne? Ah. Woy Karimata, ko ka émission faalɗa participe de? Ah, parce que mi ndaaray ɗo toujours kara affaire on no weli lan quoi, moƴƴa. Moƴƴi, moƴƴi, moƴƴi Karimata. Woy kono no faalɗa participe de ɗon? Sinala, mi weltani on, surtout kadi o Jama TV jokkere enɗan ɗo. Parce que sa ndaari a taway ɗum ɗo no foti quoi. D'accord. Tawata kadi ko ɗimmooɓe ma, haa ɗemngal pulal quoi woni waɗde ɗum ɗo. A taway no foti, no weltini kadi jama o fof. Merci beaucoup. Haray waɗi sa min weltori, min tawi yo min noddu quoi, an ɗon kadi min weltori. Walla Karimata, min weltanike on buy, menen kadi nani. Ɗo weltana buy, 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 wallahi. Ok, o salla jam, fof ko gootum. Ok, Karimata, min weltanike wondaɓe ɓen fof ton. Ok, awa. On salminana men ɓe nani. Ok, awa, on jaaraama buy, nan haray la wuuno ɗon nene Ummu Bari, nan la salmina mo moƴƴa. Awa, ɓe nanay salla jawi. Ok, awa, merci beaucoup. Merci, on jaaraama. Voilà, wonno nene Karimata Diallo, wonɓe ɗo e Médina. Kamɓe kadi ko émission on, surtout télévision woni ko ɓe weltani, ko Haali Pulaar woni e waɗde ɗo émission. Haray kamɓe kadi jooɗagol ka cuuɗi maɓɓe, ɓe soƴƴa haa ɓe gayna, ɓe juula, ɓe huɓɓina télé on, ɓe fewndira écran on, tawa ko ɓe nanta ko wona e wooleede, haray hino weli ɓe. Enen kadi en weltanike ɓe, vraiment, en innike, hiɗen welti. Goɗɗo kadi naati, ndaaren se waawi mo hendaade. Allo? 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 On jaaraama? On jaaraama. Awa, ɗuyte télé on seeɗa ka? Awa, lan ɗuytude. Awa, ɗuyte télé on. Mi ɗuyti. Voilà. Innde nden? Jamilatu. Jamilatu, honto wonɗa e noddude ɗo ɗum? Na? Honto wonɗa ni? Honto wonɗa e noddude? Pompier. Pompier, ne? Woy Jamilatu, ko a waɗay participer ka débat? Bisimilla, meɗen heɗi ma. Fala yo ngadduno ɗon Junior Bari. Junior Bari, a hokki mo hombo e hombo? Mi hokki mo Jaaja Fanta, Kosan Moustapha. E hombo kadi? E Gora, Maître Moutal. E hombo kadi? Ɓen ɗon. Ɓen ɗon ne? Awa, problème alaa, nani Karimata? Awa. A weltanaama buy, en salmini ɓe pompier ɓen fof, e ɓe wonɗon ɓen ton fof, nani? Awa, on jaaraama onon min. Awa, awa, merci beaucoup. Ok, Karimata, himo huɓɓini télé on, mo heɗaade son on ton. Ok, ko noon tigi woniri, musidɓe wonɓe ndaarde Jama TV ɗo e Cité Ensemble Wakam, e on weltanaama gooto kala innde mum nden e yettoode mum nden. E haray ko noon, ko émission men on ko Emba Mi Niisi, mi sikki tun goɗɗo kadi noddi, ndaaren se waawi mo hendaade. Allo? Oui, allo, on jaaraama, kono alaa ɗon. Ko jam tun, innde nden e ka noddoton? Yettude an, ko Mamadou Lamarana Diallo, jooɗi ɓe Dentali. Mouhammad Lamarana Diallo, Bennatali, giɗo an on, ko ɗum fewndi? Ah, yettude Allah noon, on non leçon, sinaa miɗen jeeya e ndaara on. Wallahi, miɗo weltani on. On yari ataya, men yaraali ataya? Ah, bisimilla, bisimilla mo, miɗo wanni on ɗo lewel de, are ka. Awa, awa, lewel on, ko honɗum o yaade mum? Ko tiga walla ko honɗum o yaade mum, lewel on? No lewel on, a waɗa tiga o rek. Lewel on alaa tiga, walaa tew ka. Ah. Minen noon ko bari men yettaade, ñanndu ndu meɗen hikkini ɗum yeeso goy. Ah bon? Ahan. Ataya sa waɗay ɗum, a waɗay tiga seeɗa. Hakkille men yewtini enen émission mo laaɓi, a moƴƴanno. Merci beaucoup, on jaaraama, mi weltike buy. Ok, minen fala Zaga Boy. Zaga Boy. Waaw. On okki mo hombo e hombo? O, mi hokki mo kama noon ɗon ndaarde Jama TV ko. Awa, on okki ɗo buy. Ok, on jaaraama. Merci beaucoup, a jaaraama nani. Voilà, ko ɗon tigi woniri, o salminaama Mamadou Lamarana depuis Bennatali, kanko e ko weltamo ko fof. Jiji, eɗen jogii dédicace ji goy. Ndaar ɗon si en heɓay ɗon ɓuuɓu kun kadi feƴƴen. Sabu ɗen tora ɗo ɓunnu kun depuis to e Ngor no inne Kouyaté. En waɗanaali mo ndaar ɗin ɗon ko kun tega. Allo? Allo? Allo, allo? Allo? Voilà, ko noon tigi woniri Kinjo Jomba mo, e fewndo son, fewndo mo jentede moƴƴa, mo ndaarede kadi ka YouTube moƴƴa, kanko Kinjo, haray ɓe weltana kadi ka ɓe woni toon fof. E musidɓe, on nani débat men on, goɗɗo kadi noddi, mi sikki tun, ndaaren sen heɓay mo, donc o yahi. Haray débat men on ko Emba mi niisi, ɗiɗi mi addi ɗa, koko mi yeeta ka hoore trawuje, an no woodi woɓɓe wondi e problème hoy ko anndanɗa hoore ma, walla problème ji tawata ɓe wawata ɗi arde direct ɓe wowla ɗi ɗo, woɓɓe noon kadi wowlay. Ƴetten oɗo kadi ndaaren sen wawi mo heɓde. Allo? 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 Non, mi annda o ligne Orange ko honɗum won lan waɗde. Ya tat, tat, tat. Ko wattangol liila e programme ji ɗin fuu. E ɓe mi sifani on ɗo, mi yeetike on ko ɓe yeetiɓe lan programme mum ka hoore laawol, woɓɓe ngara no faala wowlude sifa ɗum. Woɓɓen kadi no waawi nodde direct ga wowla. Ko ɗum addi yo mi fentan en ɗum. Langan noon kadi no woodi buy ɓe annda hoore ma sifa ɗi action ji. Hay si dogaali e hoore maɓɓe, hiɓe anndi ɓe ɗum dogi e hoore mum. Haray ko wattangol yiila e sifa ɗi problème ji fof, mo bee ka wontiri, annda no woodi ko saltoɗa hara ko ko nafoyayno ma. Saloɗa taw ko ko nafoyayno ma. Donc, tagaɗo, si tato nayo hawti wolanima huunde, ɓe jooɗoda, ɓe yewtidi, wonno ɗum wawata wonde fenaande. Ko ɗum waɗi kala ko watta kon, jooɗo miijtoɗa. E haray mi salmini on gooto kala innde mum nden e yettoode mum nden. E mi waɗana en ɗo clip gooto. Mi rewa ɗon kadi mi waynoro nden. Haa e mercredi à partir de 21h30 haa e 22h30. Donc émission La Guinée ke, mais hannde hannde ka wonɗen ɗo ni, ko émission Emba mi niisi wonɗen e waɗde. Emba mi niisi. He, Emba mi niisi ɗum ko haala tedduka de. Emba mi niisi hanki si wonno hannde. Hanki wawata wonde hannde. Wawata. Hanki wawata wonde hannde. Ko wolanɗa, salɗa hanki kon, niisuɗa hannde. Ko gerteɗa o, ɗum wawata wonde. Parce que ko an salino. Ko an salino. Si hanki wonno hannde, mi wattano ɗum ɗo. Ɗum no teddani tagaɗo. Donc, wattande yiila e fewjooje mawɓe men ɓen, fewjooje mawniraaɓe men ɓen, fewjooɗe goreeɓe men ɓen, fewjooje giɗooɓe men ɓen. Mi inna weldiiɓe men ɓen de. Mi inna weldiiɓe men ɓen, giɗooɓe men ɓen. Ɗum ɗon, mi wolnan ko laaɓi. Mi inna weldiiɓe men ɓen, ko giɗooɓe men ɓen mi inni. Giɗo ma si fewjaniima jaɓo, weldiijo ma suɓu ko o fewjanay ma jaɓa. Weldiijo ma on suɓu ko o fewjanay ma jaɓa. Yo fewjaniima 10, jeɗɗiije ɗen fof ittu, jaɓa tatiiji ɗin. Ƴetten oɗo kadi, ndaaren sen waawi moɓde. Allo? Allo? Allo, oui, on jaaraama. On jaaraama. Na to e jam? Ko jam tun, ko homɓe, ko honto on ɗo nodde? Mi nodde depuis Ngor quoi, Paykun Dagowal. Paykun? Paykun Dagowal. Paykun Dagor? Oui, on noddude. Oui. Oui, depuis Ngor quoi. Awa, ɗuyte télé on seeɗa, na ɗum en faamondirta. Ɗuyte télé on. Oui, allo? Ok, mi sikki tun ɓe yehi tawo. Voilà, Dj, so tawi woni no woɗɗon ko fewndi, poncanan ɗon ara. Baby, haro waɗen gigol seeɗa. Baby, sen lutidina banka maɗa. Watay ɓen nano. Baby, haro waɗen gigol seeɗa. Baby, sen lutidina banka. banka maɗa, watay ɓennan. Ko arɓe neldi lam nange yaltay nge jemma. Ko ɗo mi ɗon daka ndiyam heɓota ko poma. Gigol no mari doole, singol nangi no yola. Mi iro, mi tallo, mi lando si tawi ko gonga. Maro si tarto, wirndo iro si jora. Oɗo o juta, sakko wonana mi liwndu. Oɗo o semba, sakko wonana mi dongal. Oɗo o fanda, sakko wonana mi nayla. Baby, gigol mangol aminay, baby, gigol mangol fijinay, baby, gigol mangol jalinay, baby, gigol mangol bunkinay. Baby, aro waɗen gigol seeɗa. Baby, sen lutidina banka maɗa, watay ɓennano. Baby, aro waɗen gigol seeɗa. Baby, sen lutidina banka maɗa, watay ɓennano. Gigol giɗo no yurmi, fijirtake. Min ɗon mi jalata, si tawi ɗa wemi. Gigol no wullini, kono sabu ma min gondi sintali. Gigol no fettini, kono sabu ma min mi wangaki. Dewi, watalando no welam mi dewi, watalando silan yiɗi dewi, min no wala no lan dewi. Wata wullu mi ari dewi, watalando no welam mi dewi, watalando silan yiɗi dewi, min no wala no lan chéri, wata wullu mi ari. Giɗo wela heɓude, min mi heɓi. Abdou Mali gonko yondo mi mali. Min ɗo mi haale mi waccay ɗum no belambe. Mahmoud ko goto, 6 Avenue ko yombe. Way ko kila kila. Voilà, musidɓe wonɓe ndarde Jama TV, enen e Dj Bouba, émission Emba Minisi. Mi salmini on goto kala inde mum nden e yettode mum nden no woniri noon. Noddunoɓe ɗo ɓen fof mi salmini ɓe, e kala ka ɓe wontiri, ɓe wawali nodde ɓen kadi no jooɗi, no ndarde kamɓe kadi mi salmini ɓe. Ndaroyoɓe kadi si feƴƴiti ɓen kadi, par ce que no woodi woɓɓe kadi ɓe jokkitoya, ɓe ndara ka page ji, e émission ko feƴƴi kon haray no tombi ɓe golle ɓe wawata ndarde, ɓen kadi ɓe salmina. Wawɓe nodduɓe ɓen salminama, ɓe wawali nodduɓe ɓen salminama, en weltodira ni. Ko ni tun wawata yarde émission men on chaque samedi, si woni 14h30 ɗo ha e 15h30, enen e Dj Bouba. Si tawi woni ko mercredi, mana alarba, ko 21h30 ha e 22h30. Ɗum kadi ko émission La Guinée ke. Mi rewa ɗo kadi, mi wayno ha e lawol goo, e ñalande wonde goo kadi ka nder studio Jama TV ɗo. Min na on bye bye, ciao, ciao. Je vous aime. Merci beaucoup.